assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama wedde men fedde helɗo sukaɓe afrique. jaam ale moon banda men, jaam wiyete moɗon, jaam ñalle moon, jaam hiire won hen. calmini guiɗo leñol ceerno men ceerno abdoullahi sar en calmini gorkom joɗam jaɓeri haali abouba. ɓuuri weltare ɓiɓɓe fulɓe aboubacry hamidou, ceerno men ceerno mada samba sy, ceerno men ceerno ibrahima saydou kane. calmini guiɗo leñol guiɗo fulɓe kala, tokar baba samba soh, ko noon e mawɗo abdoul bokou e dendagal bandiraɓe rewɓe tedduɓe wonɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe, bandiraɓe men wonɓe tedduɓe wonɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe, onon kala e mbaɗi kuuɓal. eyo bandamen ha joni ko musidɗo moon amadou gatamare ba arti hande yewtide men yewtere men nde innoɗen coccorgal rendo. coccorgal men hande koni sifori walla yewtere men hande koni sifori. eɗen nayoro hande oɗo almuɗo gonɗo e nder galle ceerno muɗum, ganduɗa ko ɓurana janggata, walla ni ko sariya janggata e oɗo galle, walla ni ko tara buya darto barke ceerno. ganduɗa hande enana e galle ceerno, ene yiiɗi ceerno mum ene yiiɗi ɗum. kono noon holko teskiɗen e oɗo almuɗo, tesko e men e oɗo almuɗo ko kala tan garɗo e oɗo ceerno makko, salminde ɗum e juurade ɗum, e ɓeydi torade ɗum, walla arde jokkude endam e oɗo ceerno. ko teskiɗen e oɗo almuɗo ceerno oɗo bismi kala ɗo wawi bismade oɗo koɗo e nder galle he, soko e caali muɗum hakkude galle, so tawi koye nder salle muɗum, so tawi koye nder cuuɗi he, walla haysinno ni ko lowlowi. holko teskiɗen ko oɗo almuɗo ko ƴettude téléphone muɗum ene filma ko oɗo ceerno haaldata e oɗo koɗo muɗum. bandamen weltare ɓiɓɓe fulɓe, beele ko foof kala ko ari tan filmete. ceerno yaaha ha natta dañde sirru galle, galle ene jogui sirru kalateɗo e nder galle, duɗal ne jogui sirru kalategal e nder duɗal. weltare ɓiɓɓe fulɓe, yewtere foof nde ceerno yewtida yurminade ɗum e welde ɗum, ɓaɗo ko dariɗo ene filma, haade gornoɗo ɗo no ummade ɗon, taw leefol ngol yalti galle o. weltare ɓiɓɓe fulɓe, ceerno mo ganduɗa hande ene yalti e caali muɗum, ene yewtida e ɓesgu mum, ne yewtida e almuɓe muɗum. ceerno waɗa saaha ene weela, ene yewtana on, taw ko yewtata ne andi ko woni ɗon ko ɓesgu mum tan e almuɓe muɗum goni ɗo. kaɗo haala ko haala nder suudu, walla kaɗo ko haala nder galle, to onon tan jeeyi ɗum filma ɗum, beddoɗa ɗum e réseau sociaux. weltare ɓiɓɓe fulɓe, weltare ɓiɓɓe fulɓe, fulɓe fullaɓe jaam, fulɓe joom hakkillaji, fulɓe anduɓe sirru, fulɓe anduɓe sutura. neɗɗo foof e haala muɗum, neɗɗo foof e yewtere muɗum. kono an a teskaki yewtere galle, an a teskaki yewtere duɗal, ala, an ko ƴettu téléphone ma tan filma. ko lelɗa hen neldude foof balliɗo balɗe tati taw woodi ɗo bedduɗa ɗum. weltare ɓiɓɓe fulɓe, banda men weltare ɓiɓɓe fulɓe, namdal e dow won beele ko hunde hande.
an ceerno galle kala ɗo jaaɗa tawa to konguɗi ma tawa konguɗi ɗi ko nder galle maɗa caalima werandama salma garnoɗo tawanɗomo ɗo nde kaldo ko an tani mum leppi ɗi jarta banggue yo banggue weltare fulɓe fulɓe pullaɓe ɓe holko ɗum tagui ɗum holko oɗo almudo waɗi beele ko souvenir ceerno mum beele ko yidde ceerno mum woni ɗo weltare yimɓe fulɓe hol wacce moon hande e ɗiɗo téléphone ngaji mbiɗa assalamu aleykum galle foof hade wiide maaleykum salam tawa hartima aɗa filma e hoore haala muɗum ha e laaci haala muɗum nanga bedda hol nafoore mum weltare yimɓe fulɓe hol nafoore mum ko ɗo tigui hande jiɗɗen nayirade bannam en fulɓe fulɓe anduɓe sutude